Yulumal Farba Ceeloji Farba Mouhamadou Saga Malal Mamadou Diago Mamadou Farba Ceeloji Bokar Takko Nele ɓe birom digi so sey Malal Laya biluga ngal kala 20 septembre waɗat ɗo e halwar faade toɗel ko dental Ceeloji kono noon ko Cheikh Oumar Ceerno Basirou Mountaga ɗaha Cheikh Oumar Foutiyou e inde Aliou Isma kañum fiilade gonɗo leffu Ceerno Basirou noon duwimo e maggol fiili Farba Mouhamadou Saga Malal o arno koye yamirore mawɗo ceeloji o ari to Ceerno Basiru Mountaga Ceerno Basiru ñande muɗum o meeɗi yiide komo Cheikh Oumar Ceerno Basiru o waɗi ko meeɗa yiide o ɓami kayitol o signini o meeɗa ɗum yiide komo Cheikh Oumar Ceerno Basiru koye Farba Mouhamadou Saga o fuɗɗi yiide kayit no signina o signini o wiya yaato Dakar an Mouhamadou Saga to ɓiyi ko Ceerno Madani mbiya yo signin kamɓe fof ɓe signini mais omo andi komo Cheikh Oumar farbaji no kewanno e nder Fouta kono Farba mo Khalifa Cheikh Oumar signi Cheikh Oumarul Foutiyou signini hadimul hadarati kadi signi signini ɗum weeɓani e farbaji ɗum noon yo judde ma bande Adama ay sey iman sira to sabali mutal sey bi dem do Ibrahima wali dem do la ilaha illa Allah sey Allah yo man hol film am do film on a phone film